Jibi ɗo naɓi yeeso on, a faami? Non, mais jombowo law o. Oto on. Na min, o sooda yo jonna. Oto on, o sooda yo jonna. On ɗo, fewtu caméra on. Fonds de commerce, o sooda o jonna lan. O sooda, o sooda on. Oto, o sooda o jonna lan. Suudu, o sooda o jonna lan. Mais signa bien commun. Sina ɗum Jibi ɗo naɓi yeeso, c'est bon. Reprends, reprends, parce que mi faamaali. Mi inni, Jibi ɗo naɓi yeeso, fonds de commerce, a wallinay. Signen bien commun. Jombo oto on a sooday. Suudu wallinaandu ɗo, si waɗe mariage o. Mo ala, mo soodal suudu jooni mo jombataama. Fi affaire miskino on, ça va. Ene habi, mo sooda suudu jooni ma o jombataama. Mo sooda oto jombu ma o jombata. An sugu miskino, sugu ma e mi faalaaka. E, sigo amin. Andi ka miskino, ko ɗum waɗi siɗa jooɗi ɗo e haalugol innde yimɓe, tu vois ça, tu vois ça. Habbo tum, y a pas de souci, min ko miskino. Donc, an hannde kadi mo wala feere, on ala programme. Ko ɗum mi faala ya retour pour une dernière fois. Makko mi wona ko kan an. Donc, accu tum pour la dernière fois. Mo soodnal ma oto, mo no faala ma jombude, o soodante oto. Si o soodali a faalaaka, o soodante suudu ka naata, na ɗum haray a faalaaka mo. On signay bien commun, na ɗum haray a faalaaka mo. O jonnete fonds de commerce, na ɗum haray a faalaaka mo. Min ko min woli. An on mo? Min. An on mo? Min on mo. Mo ala tampuɗo, a haajaaka e makko. Mi faalaaka hannde kadi. Fii on non? Parce que nafata. Ko décision ma on non? Mo kala yo ɗaɓɓu. Ko décision ma on non? Ɗo min haray e ngar.